yamde jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni to Thile Boubacara rewo leydi Sénégal ko on waktu yoni to Dakar lamorde Sénégal. Ahmadou Barouba tedduɓe heeɗiɓe RFI Fulfulde jamala wale mon bismilla mon e ley kabaruji ɗi soɗon keɗo RFI Fulfulde hande ko alkamisa balɗe nayyi lewru 11 hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi yo jaame kisal woni moɗon ko ɓuri tengtude kabaruji ɗi e oɗo subaka Sénégal hooreɓe ɓe waɗi peeje fewde e laana Mersin wonka e nder maaje Dakar ka no loowi gasoil fodde 39 tonnes ko pettoje iwruɗe boowal memi ka ɗum saabi o alhaali tefoore udditama hen to alhaali o tolnima en kumpita ɗum e fuɗɗode kabaruji ɗi e nder Sénégal keɗoɗen ha joni hanki Wuli Diaw e nder jaaɓi hatirde université Cheikh Anta Diop mo Dakar garmi gara waɗi hakkude policier ɓe sukaɓe janggoɓe e nder ngal duɗal kaaƴe gaz lacrymogène laawi uddadi ponoji duppama yimɓe mbarmi ɗum ñalli toon hanki ala ko saabi ɗum ko wona sukaɓe janggoɓe ɓe no namdi boursuji mumen guila lebbi 13 hande alkamisa jam hakkude Rwanda e République démocratique du Congo ma ƴewte ndaw to woɗɗi to Amérique ɗum waɗata e gardagol biyeteɗo Donald Trump hoorejo ndi leydi fandare nde ko sifde nanodiral jam tarihiyankowal ɗe peeje kaɗani fitinaji jokkude to funnague République démocratique du Sénégal e nder Afrique. tedduɓe heeɗiɓe on calminama on jurama on jettama bisimilla mon e ley kabaruji ɗi Sénégal hertoriɓe e lumbade e maayo waɗi golle teffude alhaali laana low ka pétrole immori ka Russie e ka wiye Mersin ko ndiyam naati e nder machine aji laana ka eno hooreɓe port mo Dakar kollitiri peeje nani ƴeewede o saaha gam rende kan laana beele e ka wasa yoolade ka laana gonka e inde gollorgal turque Besiktas ina jolni tonuji ujunnaje 39 ko pettoji iwrude boowal memika hooreɓe Sénégal udditi hen tefore